الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe horsuɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alayhi wa sallam, denɗam Samba Diallo mi yewtantama ha juula e almustafa sallallahu alayhi wa sallam mo ganduɗa sa juule mum gotol Allah juule ma sappo e oɗo aljuma tedduɗo, hayso dépassement timmani yo jangtade ma Allah timmu jangtoɗen Allah e nam juula e guiɗo ma, guiɗo fof ene jangto guiɗo mum. inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. yo kongol men batinigol e aduna wana la ilaha illallah muhammadu rasulullah. nenam banda wi allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نجول مكة يا لين جن كن دولتك لكن يا مو كن يا جيتو يا جل درابو بينا خمني كندو أم دم لولو يورك يا كام المصطفى صلى الله عليه وسلم غوت إيه أدنى الله وي ساتكني روم الله تكن ما Allah wi sa ɗoftima almustafa a ɗoftima ɗum, Allah rokkimo kartal ngal hay ganduɗa hay goto dañani ndew dari o julni annabaɓe, annabi ibrahima en fof, Musa en, Isa en, kamɓe fof o julniɓe. So wi Allahu akbar ko caggal makko ɓe mbiya Allahu akbar. So wi sami Allahu liman hamida ɓe mbiya rabbana walakal hamd. an caliɗa sukkade caggal makko, caggal almustafa sallah sallam, mbiɗa c'est-à-dire mbiɗa parti amen, mbiɗa dair amen, nefɗa ko addi ko. Allah wima ya ayyuha alladina amanu la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih. hor gardirde Allah, hor gardirde almustafa, horo sawndo almustafa ndewata ko caggal makko aljanna udditake haw uddete wiya naat leñol ma naata bandiraɓe sehilaɓe. ey nam non bandam nenam bandam miñam deɗam mbeɗa wasiya ma e hulde Allah joɓiraɗo subhanahu, kanko wi wattaquni ya ulil albab, kala jogiiɗo hakkille yo hul Allah. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب لا إله إلا الله محمد رسول الله. جيد حكي يقول الله كويت أنغل وانا أنغل فيا كورو الله أنغل هيوي أتابوج إن هيوي جيبوتي نون جيبوني أدن فادي لا كاركو كالو لها ɗon wiyete kallu laha. docteur ɓe natti wawande, piɓi mbawana, lohi mbawana, ordonnance wawana, opération wawana. la ilaha illallah. bay boy nenam bandam hankadi nan faya ko ɓiya ko delde bawɗo wonde fof ene faya lakara. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. ولكن يا ورب ولكن حسب نتا فتانو هايغو رواوا روتو فتانو أو إتاب سو بنام إتاب مايد أرا gire kagge ƴeew gire so fittande yalti gire nde way fittande ene ƴeewa ɗum waɗi gire ɗe uddito hono ko muɓɓe bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah muhammadu rasulullah. étape tata ɓiye ko jomum ɓubbe, so ubbama woni gaska aljanna sardiga aljanna walla gaska jeygol. ɗum waɗi Ousmane Tokaram ndeysan so neɗɗo ubbama o woya o ɓe ya amirul muminin kon wayata
o wi ngaska ma woni sardinge aljanna walla wendu jeygol ali ko non wano abubakar ko non wano usman ko non wano mi nani bandiraɗo goto ndeysan ene haala yo allah yaafo en yaafomo o wi ali ari naati ɗo rewɓe goni eɓe konga ali wone amde la ila ali ne ama ko enen gamata ali amani enen duƴƴata ali duƴƴani abubakar duƴƴani duƴƴal ene ye hay min usman jammalik miiɗa wiyede mbeɗa duƴƴa لا إله إلا الله بندرابي سيلا الله وي ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير وني من كالتو الله تو هوني غونداني غاندال يو الله يافو ان يافو كلا بيرغي في دو بندر ان تشيك ابو بكر ني اما عثمان بيدو ويوبه ديسان كوم يمبي الجنه علي نان بدر علي نان احد علي نان احزاب علي نان فتح مكه علي نان خيبر omon jogi silam makko omo waɗay andi omo fiyedda gawal omo fiye la ilaha oɗone ama wallahi ɓe gaɓata o yi bawɗi ɗi mbiyanna ko la ilaha illallah mbagguni wiya la ilaha illallah nelaɗo sa sallam o wi sawtuji ɗiɗi ko kuɗaɗi sawtu nde yimɓe belti e sawtu nde yimɓe goyata o wi neɗɗo daña diftum walla daña birthday walla ɓiyum daña hirade wona yimde wona amde o ɗum ɗo ko oɗo sawtu ko kuɗaɗo sawtu kuɗaɗo inna ankara aswat la sawtu hamir ɗum kay mbiyata hay sawtu gorba hay sawtu nagge hay sawtu mbewa ɗum ɗo fof ko jangtade allah yo allah rokku en haalde ko weeli allah ha mbirɗen allah ne wela en mahat deftude hen o étape goɗɗo o ko ummital so liital wuttama ummital ummama adiɓe wattiniɓe ndendi annabaɓe sernaɓe yummiraɓe babiraɓe goto fof hay goto bonnaki comci goto fof hooram anas wi ya rasulallah tefanakam o wi mami tefani o wi hoto tawata mami o wi ɗo pesirɗo ɗo walla ɗo ɗereji ɗo walla siraɗi la ilaha illallah hay goto anda wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma yimɓe fof deƴƴa hay goto haalta fala tasma illa hamsa la ilaha illallah wona yumma haalde yummen aicha ya rasulallah rewɓe worɓe hay goto ɓornaki comci goto fof ƴeewa goɗɗo o ya binta siddiq hay goto ƴewata goɗɗo hay goto haaldata e goɗɗo ha jomum andata fayi wala hawla wala quwata illa billah caggal ɗum ko hasbode so yimɓe kasbama woni aljanna jippama ɓe noon ɓe allah jippinte ɓe nuzulan min ghafur rahim ɓeɗo faaɓe jeygol iblis jaɓɓoɓe firawna jaɓɓoɓe haman jaɓɓoɓe qarun jaɓɓoɓe abou jahl en jaɓɓoɓe ɗo yimɓe jeygol wala hawla wala quwata illa billah te oɗo voyage yimɓe fof taƴi biyejum guila jibina kala meɗɗo jibina taƴi biyemum ene fayi lakara wona annabi wona ceerno wona almudo kullu nafsin dha'iqatul maut wallahi ken ma bandiraɓe sehiraɓe naam hay goto daɗora wona toroɗo wona baylo wona sakke wona maabo wona ceerno wona to ala ɗum ɗo ala inde golle ma tan hol joome hol nelaɗo ma hol diina ma sa paasi a pasani sa paasi a malam sa pasani hoto felsona hoore ma wala hawla wala quwata illa billah inam gonɗen bandiraɓe sehinaɓe koye qissa siddiq mi yejjitani bandiraɓe sehinaɓe so tawi ko yetto so tawi mbaɗa kono yamni hebbin yafnade allah bakkaruji ma ne pote bakkaruji am hebbin istighfar astahfirullah so tawi an jasimi kadi hebbin istighfar so tawi an kam a ala bakkar te ɗum ɗo wawa wonde kadi hebbin istighfar suba kay kikiɗe jamma e ñalawma e ndewa allah ha mayde ara allah wi wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin la ilaha illa allah muhammadu rasulullah giɗo mon jol makka mbiye sallallahu alayhi wa sallam o wi on gartami haalano on ko ɓuuri moƴƴude e golle mon ko ɓuuri laaɓde ndeysan ko ɓuuri yiɗede to allah to ko ɓuuri mawnude daraja bandiraɓe sehilaɓe ɗum ɓuuri cakkoɗa kalis cakkoɗa kanŋe aha ɗum ɓuuri kadi potta e gaño o fiima laañal piyamo laañal o fiima silama piyamo silama ɗum ɗo fof baraji waɗi ko ɓuri ɗum jangtoɗa allah la ilaha illallah hadith rawahu tirmidhi wa ibn majah tongode makko 3790 aynam nela sallah sallam wi hoto duwo fottude e gaño sa fotte makko o wiya ñaako allah aafiya hoto min kay somi wonno ɗon mami haɗe makko mi watta muni ala allah dandima e fitna haare wi alhamdulillah ne wawno piya neɗɗo mbara hoore walla mbaraɗa walla taƴa jungo neɗɗo wontanma jeygol walla lofƴeta guire wontanma jeygol so allah dandima e bone wi ha ni no mbeɗen ɗon mi walluma haɓede wala hawla wala quwata illa billah yo allah dando en haɓede sona taw koye gañi allah eynam nela sallah sallam
kala alhaali makko omo jamtorno Allah ndeysan nam Allah manti jamtoroɓe Allah alladhina yadhkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaban nar ndeysan eɓe jamto Allah eɓe ndeli eɓe jooɗi eɓe jaha ndesan ma chéri aɗa defanami suppu kanje aɗa paasa wuttam subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar hande ko aljuma aɗa fayi jeere a dagaki a waɗani lati aɗa ɓorni ko timmi aɗa wiya allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahima innaka hamidum majid ha jofna an sa defi welat an sa addi tufam welat sa addi jinjere welat sa addi ditax welat sa addi follere welat sababu ɓerde ma ne laaɓe juuɗe ma ne laaɓe a waɗani heesal baɗo heesal o war ñande makko yanay barme o yanay suppu o après o waɗa odoraji o yaya mais c'est pas sérieux wallahi moƴƴani heesal moƴƴani e nam ɓen ɗon jamtoroɓe Allah subaka kigiɗe kota siddiq paaɗen eɓe podana baraji kewɗe ndeysan wadhakirina allaha kathiran wadhakirat a'adda allahu lahum maghfiratan wa ajran azima jamtoroɗe Allah o wona debbo o wona gorko o wona cukalel o wona mawɗo ndeysan ma chéri kumbis ɗum wonda disket ɗo tan taw an ka murnide min e yumma noon walla gorgol ma mbiya ngel ko jinneyel kanayel tan haɗa tan rewa Allah subaka ɗi salligaji gasata an yataw ma ƴameni kanko itto ƴamede ƴamomo o ko denɗo Qur'an fiyata debbo muccara watta box watta catch watta karaté omo jogui wutte omo jogui kanŋe omo respecte mo ɓe juula jamma ɓe koora altina ɓe koora alkuma o teddinma an o nawma makko o naw kumbel makko ay kumbel ma dañi gorko moƴƴo cimmotoɗo o noon ƴettude simme jaltaɓe on fiyata ɓiyen logñide guite mum o ƴettoma wallahi waɗi kono ceerno Ousmane so neɗɗo ƴettima e summu ene bonna dewgal ayi oɗo ƴettoma ayaya oppo kumbel wona cuuriɗo e kuuriɗo bandiraɓe sehilam nenam bandam heɗomi haalanma en mbino to darsu men ɓennude haade men yaha to Aboubacry ma en janngo duwuji ndeysan so ɗiɗi Allah renma laabi tati tan kaala oɗo duwaw Allah renma haydara heɓtatako me oɗon ñalawma bismillahi alladi la yadurru ma ismihi shay fi l ardi wala fi lsama wa huwa alsamiu alalim mbiya noon laabi tati bismillahi alladi la yadurru ma ismihi shay fi l ardi wala fi lsama wa huwa alsamiu alalim laabi tati subaka كيكيد بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم الباني وين سلي حديث حسن بندرابي سيلا بنينم بندم إنويبي عن بعض كبودي أو كفرهم نلدادهم يمبه دنيا براج ديسان بيا سبحان الله وبحمده عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي لا بتتي سبكي كثير حديث رواه مسلم كان عثمان حالا سنبا جل أودو دواو سبحان الله وبحمده عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي إنوي بحديث رواه مسلم ديسان حديث قدو دعاء قدو ورد المصطفى صلى الله عليه وسلم اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت يا إبوي دم دوكو فيرتي إي الله ركم عافية بندم الله ركم عافية نندم الله ودنم عافية إجيرم على جوار هذا صنعان لا بتري سبكي كيكيد رواه البخاري في الأدب المفرد اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت لا بتري سبكي كيكين oɗo ordonnance hol binduɗum almustafa sallallahu alayhi wa sallam joni noon jehen to Khalid ibn al-Walid el-Bara wa Ikrima sehilaɓe almustafa sallallahu sallam ɓe ganda o maayi omo welaɓe o wi ɓeɗo gadmi saɗa ñamtina gadmuɗo bandiraɓe sehilaɓe ey nam radiyallahu anhum wa radu an ndeysan en mbino noon e darsu ɓennuɗo musaylim al-kadhab la ilaha illallah o wi ko annabi
Abu Bakri neliron Khalid ndeysan silama Allah yo nehde habe dutto e dina ndeysan hadi dum ko Ikrima nelanor hon kono non ben don donki folde bandirabe sehilabe ay naam Abdurrahmani bi Abu Bakr Siddiq don gandim mahkam ben Tufayl janoto nelade ha jangi suratul Baqara rutti wonti kefer Abdurrahmani bi Abu Bakr wade makko gawal wade makko lañal wade makko denger o mayi odon gandi Abdurrahman bi Abu Bakr odo nyande wolde Badr ko kefer o wonno caggal nde wolde nde wonani 2 minutes temedere sappo e nayi pooli temedde jeenayi walla ujunere Abu Jahli wara nde wonti julɗo oyi bam makko Ababakar oyi baba ñande wolde Badr nde somi yima tan mi suuɗo bam makko wima Aboubacar somi yino mi waɗa e ma gawal mi waɗa e ma dengere mi waɗa e ma weñande taw wona raga e denge wiye mi ñaami mi wofi sabi Allah o yiɓi ko so yino ɗum o waɗa e mum dengere sabu ko gaño Allah la ilaha illallah muhammadou rasulullah oɗon personnalité mondial caggal annabaɓe Aboubacry Siddiq bandiraɓe sehiraɓe ndeysan o tuubi o dañi malede haw tuubi ndeysan o darani oɗo diine kanko waɗi oɗo gaño Allah biyeteɗo mahkam ben Tufayl bandiraɓe sehiraɓe ay nam bandiraɓe sehiraɓe Bani Hanifa ndeysan ɓe naate galle mawɗo kene paale ko ɓe uddi dame ɗe dame mawɗe Albara ben Malik on so wolde nde wuli sahaba ɓe bara ñaago Allah so ñaaguima Allah waɗi ko wiye ko la ilaha illallah muhammadou rasulullah Saad ibn Abi Waqqas ko noon wano kañum ko jabana duwa o sa yiɗi duwa ma jaabe nelaɗo wi guiɗo ma sallah sallam wi sallah sallam nde aljuma ko ñamata ko yo dagi eynam aɗa ɓorni paɗe dagaki wutte mo dagaki kala mo dagaki fof dagaki jomum suutoji ɗum ya Allah Allah jabonta ko ɗum jomum heppi so hajji jaɓataki so sakkima jaɓataki komi dirtinɗo tan komi cirɗo tan komi jamfiɗo tan Allah yiɗa jam fo hoto jam fo kalis janano dewol ma Allah bona ndeysan jomum ɓernde mum tawata kene ɓawli kurum wawa sakkade wawa muddade o sakkoto komo ƴetto eynam gunjo kasmo laban o wa sakkade wala ya'tuna salata illa hum kusala wala yunfiqu illa hum karun o sakkoro ko mo ƴetto mo sakkoro wala hawla wala quwwata illa billah Albara ben Malik ɓe cuurima ha dow ndeysan ɓe beddimo e nder galle to ndeysan omo woni hakkude anɓe ɗum ko gawal ɗum ko silam omon fiya haw uddita damal sahabaɓe naati ndeysan ɓe nangi ɓeɗo anɓe Allah o waɗe mo gawal o waɗe mo silama oɗo dahe oɗo tongue oɗo fiye ndeysan haw uddirta ɓe damal bandiraɓe sehilaɓe ɓe pooli bani Hanifa bandiraɓe sehilaɓe aynam ɓe poola ɓeɗo anɓe Allah Musaylimul kadhab ndeysan omo woni hakkude ɓalal Wahshi oɗon ciftoto Wahshi barnoɗo Hamza ibn Abdul Muttalib o wi coyni mom on wayno ngeloba ni ƴettumi gawalam mbaɗmi ɗum hakkude wuddere beddimomi gawal ngal naate becce ɗe yaltira caggal bandiraɓe sehilaɓe o wi ngal ɗo gawal walla nde ɗo dengere mi wardi ɗum ɗiɗo ɓurɗo moƴƴude yimɓe e ɓurɗo bonde yimɓe ɓurɗo moƴƴude yimɓe ko Hamza ɓi Abdul Muttalib e ɓurɗo bonde yimɓe oɗo Musaylimul kadhab ndeysan Abu Dujana son ciftori ɗum o wayno liwre ni o yette Musaylimul kadhab o waɗe mum silama kanko o jokkita ɗum bandiraɓe sehilaɓe oɗon gandi Aba Dujana ñande wolde Uhud neraɗum ɓe jogui silama mami rokku ɗum nango ɗum e nangugol tiɗgol Zubayr wina ƴetta silama ka nelaɗo ƴetti ɗum totti ɗum Aba Dujana Abu Dujana ƴetti haɓɓi lefun boɗe won gon ndeysan hakkude sappeji omon jeysa omon ko ɗo jeysete wona Ali naati e nder suudu tawi ɗon rewɓe ene jeysa yeese rewɓe ala ɗum wat nelande Abu Dujana jeysi ndeysan hakkude sappeji hakkude mayde hakkude gawal hakkude pucci ndeysan jeeyi hoore bowol nelaɗo wimo ɗum no aña ko wona ɗo ɗum no aña ko wona ɗo jeysude ene aña sona e yeeso gaño bandiraɓe sehilaɓe sahabaɓe gamata ha tengte Ali wallahi o amata Aboubacry amata Ousmane amata ndeysan Musaylimul kadhab o warama bandiraɓe sehilaɓe kanko joni so tikki huno ko so mettini huno ko weddo nguufu ndeysan so seyɗade makko arima ko noon o wayanno Abu Dujana jokkitimo bandiraɓe sehilaɓe joom suudu makko wulli wi ya amiral mu'minin jiyaɗo ɓalejo warimo o yiɗi wiide ko Wahshi bandiraɓe sehilaɓe ayna la ilaha illallah muhammadou rasulullah nela sallah sallam wi sa waɗi bakkar ya refti hen ko moƴƴi mumta ɗum Wahshi waɗino Hamza kono o waɗi kadi gaño Allah goɗɗo ndeysan jande hen ujunnaji nogasi neɗɗo maayi ɗon ɓeɗo ko hefatɓe temedde jeegom julɗo maayi ɗon bandiraɓe sehilaɓe saabu la ilaha illallah muhammadou rasulullah Aboubacry guila ƴetti drapeau meman leydi ceerno Ousmane ma yimɓe ciftor noon ko lakara waɗa ko addude wallahi ko kalarmi koko gonga ey nam fasatadhkuruna ma
أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.